Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe, ene wayno kadi en garti e windande men hande. Windande nde ɗo on jii ko temedde gonɗo ay temedere nani, wadde wonno ko sappoji en garti e temedde. Ay goo, ɗiɗi, ay tati, nayi, ay joyi, jeegom, jeeɗiɗi, jeetati, jeenayi. Limore waɓude jeenayi. Wonno ko zéro goto woni sappoji. Hande a ɓeydi hen zéro goɗɗo yeeso wonti temedde. To winda hen teme ay dere. Me dere ay temedere. Ɗo henne ko ɗiɗi wonɗo wiya temedde ɗiɗi, ay ko temedde ɗe mbiya ɗiɗi, wadde mbiya temedde ay ɗiɗi. Ɗo ko tati wonɗo wiya temedde wiya tati. Ay ɗo zéro ji mbiyata temedde. Zéro ji ɗi ɗiɗɗi woni temedde mbiya tati. Ɗo mbiya temedde ay mbiya tati. Ɗo ko zéro ji ɗi mbiya temedde. Ha gayna mbiya nayi wona temedde nayi. Bindol ngol nani ay temedde nayi. Ɗo ko temedde ha gayna mbiya joyiɗi. Gane mbiya temedde mbiya joyi. Ayde ɗo mbiɗa ko temedde ha gayna ngala jeegom ɗi mbiya temedde mbiya jeegom. Bindol ngol mbiya temedde e deo e jee e gomo wona temedde mbiya jeegom. Ɗone zéro ɗiɗi mbiyata temedde ha gayna mbiya jeeɗiɗi. Ga bindol ngol mbiya temedde jeeɗiɗi. Ayde wona temedde jeeɗiɗi. Ɗone ko ɗiɗi mbiyata temedde mbiya jeetati ɗi ngala. On saha bindol ngol mbiya temedde jeetati ay tati. Ayde temedde ha gayna gadda jeenayi ɗi mbiya temedde mbiya jeenayi. Bindol ngol mbiya temedde mbiya jeenayi. Gasi ɗum woni ɓalluwal temedde. A hollama alluwal goo, a hollama alluwal sappo. Ɗo ko alluwal temedere. ƴettu kuɗol ma e karne ma mbañitoɗa jangga e ɗigga. Ka famani hen ƴeewa pamɗo holluma ɗum ko musidɗo mon giɗo sabu Allah Yaya l'école Sénégal. Aɗonki andude caggitowo ma noddu 00 221 77 906 14 81 waɗa Yaya waɗa li caggito ma. Walla an keso jiɗo nadde heno ndewa ɗon kalda serɗeji ɗi ɗi belma naata ayiɗa gacca ndeeƴa ni foti. Yo Allah wallu, yo Allah newnu, kadi yo Allah reen, yo Allah won gondude boolo. Wassalam.